cosa di andare incontro io beh. Vabbè, a fine fai. Conforti lega. L'anni dove vuoi ancora andare anche. Vabbè, vuoi che fatti in tema, appena se vogliamo. Va bene. Sama. Sai che sanno apa. Pasti kung tigi minali ramah kuah. Kaya awal itu lang kunyang. Nenek ini yang berhari-hari nak kasih berapa. Iya. Coba cakaran lagi. Coba cakaran lagi. Omoi ko jaja wono roho kampus oyo tibe befamu muhenya henya. Nunga sangka sa uni ka plasma ko ayo tibe. Bewa ko famu ko me bai na mfemu. Eso finalila na vrevre. Rumia ni. Andi ko bibi. Ebutu. Siso njalo wadi. Etu konzeta. Awaya de kan wonen taw. Sidi wayri ma joni yimbo. Be buttinante nyanda to la wala ko sadi ko toli. Ko dum wonna wadde susi yama. Sa fala ko joni yimbo to ni. No ga ko solution. Ko bete bete ma de te me mi dama yimbo. Film no ma. Film ta metti na no. Ta metti ben na. Ko bi mutu ko honda. Menu ma ga ko solution. Come lo dirà ma ko film ko solution. Solution mo bi honda. Si bitti na ni ma do. Awaya de kan bi honda. Si wayri ma joni une semaine ma un mois. Nenda tunalo tawaida iti. Sasa ndio fuko bado sutima. Unta huko kupona madala ya wala nitola. Video ngasi. Niandiko mwana. Niandiko mwana. Silifonya ni wapi buyadi duni. No ya tayo niko. Hiyo. Niandiko mwana kama. Sinani alijua ni mbuta hiyo kudi. Sasa wani kuzu befahamu. Je suis prêt moi à école. Ni wala sample. Ni na susi kusema. Silfo ayanta. Ande. Wala jamu. Hiyo. Angkala kubola. Dara male mala la yeso ma ko ngala dara ma meta. No problema, ayarte. Mbao. Dulu fi. Tanam di bolu ko dara na fi. Sini ala ma famu. Selbe ya ha tawo. Ko bottante do aga do wadu wor ma gorko. Tanu walo ka su do bi tabo. Si be son jode ba mi da go be son jete ko. Sa wadi mi kambe ne tita yi na ko fini. Ah, ni si be son ji ma mi yaki tele ni. No, no, acho no wala sabu yaje. Na je to berna mi ya ta berne ka. Se ke mi sa bango butu ta ara berna ma be kambe kay no buti. Non ko non mi fa le tene. Sa woni bela famu de non solution e bi kino. Non change la. Ni deve kasuni ni change o mai nyama ko spina nganda nyama. Mimi soka tasu mi hata ne alaga. Maya mitao ya masile kama na pensi de sentike. Mitao ya kasu. Okay, c'est bon, puis on a comme ça. Dans ce mois d'alpha, les mois on a la
bay vi ngala yu today fus mi ala faabo okay joni ande Allah wadi en tum mon do en datu e yewta woni labbine ande kon woni non min gore yo ma mo yewtiri lanno siko sobe o woni problème ala min kan parce que fami andirimo ida andi mo burila kala ko mi wala ta fi o do ko ammi uti ta bawo ko ammi lando to ko wida la fi makko ko dum jetta ko wida la wo mi jetti donc dum min nay do ala kan mi yudo mi ko ngandi mi biye mo fu do mo wada faare fi ko do ter bet mi andi mi licence mi yewti baade dum do mi anda mo wala la Minggu dong, tidak puno. Kau yang dalam minggu lama, kau tidak puno. Tahun fus, olangan dirimu. Wajar dua, wajar lewa. Kau meni, anti kedan. Mu kau bahala no dalam do, fok pijin dulu. Andi, aida me, lah andi omo yang wat sinyalaman no kan fok. Bani lah, confiance sama nema. Senang, bahala no ya kita. Pai no ngai ni dai ni. Alhamdulillah rabbil alamin. Kion sini hari. Ingat le. Ka? Iyo ni don en yo china be alaka. Kambe kay ndare ko no bi. Min do ina ko satti. Hande ni so yido yenene nene e babe e okay. Seke ko min andi ka jombe tero. Nenen den sattende alaka famiya. Ko yidra ko don be okata. Ne babe ngamara on difficulty babe ngano jangi. Be haja kay gorko mo yidu dang yo taw tun ko laabo bos wono laabirani ko be okata ni ko ka faat Yo ni faatu yigo makku de ande yalla non ko no don se yewto dum do nene be men mintine ki sa fi salima fi non ko hono jetti tirete bayda andi kambe be ni foke dum Koto. Una ko sattino. koto ni taweti na hangai na warala Abi matawa pita wapo. Ni goddo ko mo fara on jomba. Koto una ko sattino ni ko mo fara da on jomba. Ka mo yidu da on ko dun jomba. Sine ya do be memini fi salma to. Andi ke da itti be hali fi salma an kadi ko no jetti da no fi salma. Bi no beret. Ka. awa joni Ha. ya walli to la salima to ka peja ko ngando ittatanni o mi yo me yada ta woni da o waye salima to walli da salima to ka ni kono yo alla mo jini madam ba ni binanda madam ba salima to sutenala dani nene no holi ma buri la ka sabolanta donc salima to burda yi Afamali. nene no dino mi Afamali. Andi ko dwari taya wala nan ko yaay fay ma go jodi. yaay fay mo filtre ya Ko yaay fay ma go jodi. yes e mo mi verto ni kema ko hondo mi wattama aju sabeti mi baba ati mi baba No angan chudo chungale gore ya gal men yari. Allah mamina dos minati do mi awni yaay fay re am no ngandi Don no go bukti do fokk de o tere ko. siwta mini tira nene goto babe goto Min do. ankare si yente mini tira awa ankare ko jaturo fami ango mini tira sabe no gono du Me ko shabka wona mai se. hande ko gawa Puri kalifu goɗɗo ko mi mari ga ko mi tongana laliya ko nder suudu ga ɗum ɗo so manki nananiyami gandoto ko kanko o jo wawata rangomude mi ɗo kala ko o jo ƴetti ƴembuɗi nder
jama yimɓe ɓen honno min mi watta si Allah jaɓi a tawaylan ɗo mi wawata magge mbuɗi jama on ko nder suudu an tawaɗi mara walata ko ɗon kadi o tawaylan ɗo si an lawlan ɗon jaɓi ɗum ɗo mi accan tan par ce que mi sikka oji o wawata kombo na Nani? no Nyaleya. jara Lalia Non. miɗo halfinaneo ɗo mbuɗi komi yahata makka ko ɗo mi ay Non, c'est bon. Nene. Mi nani ɗum wullito ga on ɗum fiiɗi mbuɗi ko fiiɗi tigi won ko naali lan. Parce que si ngaɗi ha ka ɓurma ɓattade o ko ɗon rewata quoi. Ok, c'est que ɗi mbuɗi ko mbuɗi ɗi mi andi fi mum non sabbena hande goɗa jango heɓnu ɗo probléme goɗa jango sali o doga o sokki ɗo sirete ɗum ko fewndo ko seni ɗon makka accu yawnanala abbe waɗe ɓe ko ɗum mi ardanta on o sokki o noddi lan tawi mo ka kaso mawɓe makko ɓe ngala ɗo e comment on appelle que acci hakkede biro makko no ɗo baɓe makko no nawni no waali Fouta biro makko e Foussala ko ɓen noddilan fesi yam ɓe landilan sino nga min no ngalaga mi tawi si mi landike miñagan yo ndaaro siɗo mari ga mbuuɗi o jonnala o jonnatala langandi o waɗata déjà ɗum accimo tami nato e ka chambre ga a plus forte raison mi jetta gago donc ko e nder ɗum min kadi mi trouvi solution no mi wawa heɓirde accès ka nder chambre ga mi naata mi ƴetta mbuɗɗi mi yaha mi yaltinoya kaɓɓoya ka kaso e hoore konko mi yaltinimo ɗon o espérant que no ɗo yon senito ɗo yon sento hara mi wawi remboursude mbuɗɗi min mbuɗɗi Allah waɗi on hattike ɗi haɓde lan sabbe lan miɗo arden faɓɓi jango mi wawi on remboursugon mbuɗi mon ɗi par ce que ɗon andi depuis ga yawɗo lange course ji financement fi film yaɗi faɓɓi jango film goto yalta so ɓe yalti mi yoɓay o mbuɗi mon ɗi fof heɗoto e probléme amon Allah waɗi bureau gorejo am ko suraɓe ɗo falmo mi suuriɓe ɓe yalti so yino mi ari mi irritike yeeso mon ɗum ɗo ko ɓaylan andi mi wujjata o mi gasata o wullinde sina ɗum mi fankani ɗum o anda ko mo ƴetti mais o yarani hoore mi ñamara koye hoore tooñe ɗum ɗum kadi mi wawata no marta haraylan ɗum waɗi si mi ari mi explique ni on no feƴƴiri ɗum faɓɓi jango landiteno mbuuɗi mon ɗi min mbilaw joni haray nane mbuuɗi mon ɗi faɓɓi jango landitelan ɗe min mbilaw si Allah jaɓi nan Lalia ɗa wowi arde torola mi ƴettami joni ɗa wowi arde ñaw janɗinnami yomi luɓe yaha artira ɓeɗo kadi ko miskinoɓe Allah ko waɗanɗa miskino wo hoorema waɗanɗa naɗo ella ala faɗɗi jango sa hendike mbuɗɗi mi hettay mi natta mi nodda oya min nayo accana ha faɗɗi jango fino mi hendoroɗe faɗɗi jango anani ɓaynami jeeyi probléme ala anani merci Allah waɗi barkema ko ittani goɗɗo ande ko hoore mum ittani ande nini ɗo ka ɗum ɗum ɗo feƴƴuno hakkude amen tigi tigi biro yimɓe weltani lan so que ɓe ɓurtila yiɗude kadi quoi donc min tigi tigi fus mi mara ko mi haala quoi duwa kadi duwa kadi mi heɓude fe maɓɓe mi heɓi accès fe ka famille maɓɓe ton kadi moƴƴo duwa donc kadi faɓɓi jango no ɗum andori no mi régliri affaire o nda mi aray mi jonta mo moƴƴina ko jonta miɗo andi koyna mbuɗi mon noon hay ñande kadi halfinto ɗenɗi siɗo manti nden ñande ko ɓe addaniɗi ɓe jonnamo nden ñande mi wattino mi yalti mi rewi ka sallo ɗum tawi ɓe jonnude mo ɗin mbuɗi ɗo andi mais komi ƴettirɗi ko par ce que ande sori ɓoɗa jom wata wonde ka kaso ɗo andi kam mbuɗi waali hayso mi wujjoyɗi mais o yaltay ka kaso noon min trouva ko solution gonga de ɓe mo kala e men anda gonno sakkito Lalia fi jommu gon ma ngon
ɓiɗɗo kawma on sawde acce nani ko ngala few acce mi wogata acce ɗum ɗon andi ko jimni sommere mum nden ka ɗon andi ka awa joni lan heeɗi o maaki sawde tum no neɗi ha on mi faalaya joni min ko ɗon mi nene ɗon andi ko jimni sommere mum nden ka mi fenanta o sawdatu o mettatalan nde mais ɗon andi ko wiyete needi kon ɗum non o heɓali o faɗi few needi o ala owe accenen acce tan yeddodir ko fii dewgal ni sawdatu o mettatalan kono mi falaka on ɗon mo fii dewgal nan laliya falaka on sa nana naylam ko on ɓiɗɗo nene goto an ɗon jombata sawdatu o bonaneedi few sawdatu no ne'i ha ko on ɗon arata waɗa wallitade ko on ɗon jombata anani nane mi nani ɗum ɗo kono mi jaɓa nde taw ko affaire dewgal ni on andi ɗum ɗo komi yiɗata koye yewtu famodira landoɗo lan ko on no mi faalira mi haalanama komi faala kon wallidira e hoore ɗum ɗon ɓaara si mi jombi sawdatu ma mi jombi goɗɗo goo ko min on ɗo woni wondude na onon e makko acce mi darana hoore ammo mi faala on yewten famodira e hoore ɗum ɗon daare min ɗum no ɓuranila en fottata en ɗo fii kala onon ɓiɓɓe hannde ɓen mawɗo mon hiyanta o nokku goyinnon on jaɓiɗo koko miiji ɗon ko mi ƴakkata ko haali mi tuttani laliya ko on ɓiɗɗo nene goto an ɗon jombata yiiɗuɗa annduɗa ko on ɗon naatata ko suudu takko anndu a nani nene minnaɗo minnaɗo o owe jolla miijitade woni o mi haalna en ɗoy kiki yawgol jomboya janano adda ɗo hiɗa andi fii janano ko ɗum e honɗum huwayma ene renta ko on feƴƴude ko nde rendi kon feƴƴude kon fof ɗen sutti mais ɗon sutti kadi ƴettere siɗɗo siɗɗo ɗum ɗo kadi no sutti kon feƴƴude kon ka miɗo sutti kono ɓiɗɗo gawan ko ɓiɗɗo bappa no naati ɗo no softoriɗo ɗon andi siɗɗo ma no waywade wo ko siɗɗo ma nani sa bugoto bugitoɗo siɗɗo ma o yeeso siɗɗo ma no waywade wo ko siɗɗo ma min komi inni kon ko ɗum ɗon marsata ɗo na koye ɗalan kon de na fi hande baabe ma yikkite yeeso kokomi inni kon luftata ko galle ɗo yon bo noon mi jaabo ɗon seeɗa de ɓay kono ndeesu de an kadi a faalama la yebdude joni hari ha hande a yeddama na yeddugol ɗon ndi o affaire dewgal ni mi haɗani yon accu mi darana hoore mo mi faala o yewten e hoore ɗum ɗum famodira mi tigga on ɗum ɗo wiide ono ko fof ke mi annda on mo ɗon an min ɓe jiwde wigo ko wonnomo ko ngani e ɓuuri yaga makko needi o heɓali few ɓene anno needi moƴƴiri few ɗon andi ɗum ɗo so inni ono fof ke mi yoma on noon probléme ala an no mbayda neɗi ane ayni anani mi haalnuma komi inni kon ko ɗum marsata ha min jeyi ɓenda alhamdulillah famille on ɓe fof ɓe jam ala jam alhamdulillah walla no waɗade way safa très bien sina jomumo wakkilde ha mi hewtiɗo kasi joni haray ko ɗum woni ko ɗum ɓeydandama noon seeɗa haray min mi yewtiɗo seeɗa hono mi yewti o inna mo falaya jommu mo falaya jommu min ko honto mari kaw yiyama ɓay souvent nde mi yaltuɗo o mi ɗawano mo daarde kasete mo waddi ɗo persément mo daara a faami mi landomo noon mi landomo wayno kanko yiiday kanko mari kaw yiyama baɓen tan alaga nalaɗo jam ɗum kay mboɗo alhamdulillah mawɓe ɓe jam golle rewɓe ɓe fof ɓe jam Nalaɗo jam tun ɓembure jawde alhamdulillah umbitade ko men ɓe mumbitade awanta nalaɗo jam tun honto e kamen ko laliya walla ɗum ko acci hakke ɗina allo ok accu hakke ni nge siraka mene yewde ɗom ɗon toyte am laliya ɗum ko honto de laliya ko pita pito laliya no wonno ke ɗum min ko pita ko woni lakka min ko pita laliya ñam mawɓe no umbodirde mamin on bonide diwan ko tokkiri nene ko ɓitta ko laliyaɗi kam he mo comata woni
Fio mola mi fetinde o jiwo. Ne. Hare non golle ko honɗum golleji ɗin hare ko ɗum non tuwon ɗon waɗa. Ɗon are ko ɗum ɗon fof woni golle am. Mais no yoni quoi. Ɗum ɗon woni golle am. Waɗno problème mum. Allah namu yeeso. Allah jorgi Allah mi fattike Allah. Allah waɗu barke mum. kasi joni haray tawi woni Allah waɗi laatini ko faala ɗon e faalde ko hay ko muñude ko ɓeyda rewgol Allah aɗa accirani ɗon no mbaawa dewal Allah ɗon Papa yisuji ɗon. on faami hunde fof ko luttata ko dewal Allah wonko ɓeynata ɗo durnowo bese waɗo ɗoni ɗo waɗu dewal Allah kadi ko ɗum haaja haajaka ɓanndu ma ko rawni haajaka ɓanndu ma ko laba haajaka hunde Allah ko haaja ko golluɗa Few. haray so woni Allah waɗi Allah laatini hara so tawi ɗum woni kadi laataki ɗum anndu kadi anndiyani ko haray ko arsike moɗo woni ɗon faami haray wona jillugol haala haray ko muñodirgol daara mawɓe ɓen kadi daara mawɓe par ce que si on haɓoyi ko mawɓe woni hersiniroyde daara mawɓe wano onon ɗo ara ɗum anndi hakkil sonna ɓen kadi ɗum wattindi moƴƴa Joni baba en macca e hakke ala jomo franchement mo welala o hollinan gigol quoi c'est que yiɗugol ma yiɗi kinagol ma mi service mino mi yiye façon yimɓe ɓe fof woodi jiwɓe ɓuri arayɓe feerama enenna ɓe yiɗi men ni daliyaɓe welanam daliyaɓe linam donc tout ça ara sikke ara ko ɓirdiɓirdira fenande ara no woodi koɓe faalana mais oɗo no mi yirimo noon deke depuis ko woynimo yiɗilam déjà o wonnalam fi jatigi yagal o wonnalam fof sina mo yiɗɗan e hoore fii mo faala yomi jombum Wando. min kadi ko on mi wonno ɗakkude yo no faalalam ara ko fii yomi jombum arna yo ɗum a welilam yi fii on o sifa ɗum ɗon wonno ɗakkugol donc oɗo mo waɗanolam e fait que kanko e miñan kadi ɓe weldi o wiwata ka miñan angiɗe yiɗe ɗiɗi tout ça min si Allah waɗi woni en foti e konngol en famodiri mawɓe am ɓe hewta e kamum ɗo woda ko waddu ɗum e fi fait programme amen Lala. e kadi arayna ko wona tonginede min noon ɓay tum mi haw par ce que ko rentatmola hay ko ami e welowolam ɓay tum mi yii si woni tum newoto mi alani o miñande kadi seɗa Allah ala e muɗum wonni ɗo programme ɗiɗi no wirɗo no oɗo yiidi o haalnaali on fi jadigal fi ɗum ɗo o si arti nene mum waɗataade ɗum gonen makko ilam ƴetti o motorali woni ɗum Men tawa ɗum ɗon de. fewu Wallahi ɗum ɗon o ti tawa ɗum ɗon hayla nduru ɗum. Ɗum ɗon kam. O ti tawa ɗum ɗon. onon jomo ngay ka mbaɗi ɗum nandi Wallahi. jikko ngay ko noon nandi Wallahi. kono Si oɗon o mbuɗaki artila. Si o artila. O ɗoftoto. fewu kam jombuɗo motoraki mo ɗum fewu Kanko ñamko sonti o heeɓi o jomba ka min mi ɓaara e woni jamo no fandirila ni seeɗa ayo mi faala waccugo ɗo mi yittito taw quoi e wonda seeɗa mi yewtide e nenam o par ce que ko ɓe mbaɗila e ɗaɓɗiɓe ɗum non c'est bon c'est bon Ye. c'est bon si daga collatéral Si o ɗum ɗon lannini. O andi hanti ko ɓe arno ɗo. joni aray mi hewti kadi seeɗa ja Allah alani ara ɓe salminima ɓe awa awa ayɗo ne baɗe Téléphone ma ngalilimo. Nene ɗum ina fuyni. ɓe salminima ɓe awa yewtata seeɗa de Si on ɗum mi jonnata mo. Zijo. Komi andi. Ko wonɗon konko yaasi. Mais o sooduɗon konko yaasi adduɗon jonnuɗon la. Fi ande fi nenaɗo. Mi yiɗa ko waddi. Ndaron so accani. Fi o sagata wadde. Ɗon nande ɗum. Fi o sagata wadde e ngu. Onon o ara ɗo fewtinali ngay 25. On ɗo wayde mi yalti ziiji yeteɗi 7 000 e 10 000 inno mi jonnumo. Kanko yetti omo ɗonɗa kako e nangue o yiwi. Acce wande nen kan haala ɗum. Onon o mo wiɗon ɗon o kay jomomo mo.
30.000 e 30.000 min on ɗo nene an heɓa talam Fuuta Jallo mi tawa ɓe remude min kadi mi fina mi rema mi maaya ɗum ɗo mi lutteke mi wattama o juwan ɗo ko omi mi hoolori yeeso ko o mi hoolori ɓawo ko o e Allah mi hoolori aduna ɗo ɗo nande si tawi ko o okkoton de on okkoton injuma si a yimo tawo haya konjidirta min komi wonimo waɗande sambulanko par ce que man mi yiɗa hay singol sina ɗum min o min tun min mi wermata o si tawi ko o tonnowo pese ɗo mo ala hay fus ko o gonɗon hokkude ɓiɗɗo mum déjà tawno o ɓiɗɗo mum feetede fi o ko non goɗɗo ko kadi feetita hostar joni o mo hiyoto si ɗon ɗaɓɓude worɓe caga ɓen Konakiri on fotti e makko yirde par ce que man kala debbo innuɗo yiɗiɓe ɓe yiɗani ɗum ɗon koko woni e maɓɓe noon mi fanki koy min mi fanki c'est bon problème ala mi trouva solution Ora yang ali ora ko. Ya. Nala. Mau. Bejam. Yo tiejam. Jam. Kono nawna. Nala da. Jam. Ka quartier do woni do ka juli da ka kare furun non. Ko don be woni. Donc ana on bi di wonde mo senti ke makka. Wo mi ngaru lawo yi on. Ah mi andama ko be woni ma we mala. Ko ala jiwuri. Menen ne ɓaali go ko men ngarti ɗo Ngandi kun étage un karo blanc won ko gado julirde. Galle non no bawo ben kale mangoy. Ko do woni kama. Nala. Bawo étage. yantu Oh, on ne de. ko ummo Ko yura gollo ngarno. Wado mi nyama woni be woni. Wala da. Daro nene. Ono à chaque fois ko ana pour de chaque day tuma mi landi on fi mi nyama inu langi mo yanti maka la wonde ko kanyum naka o. Ne mi dum garala wana. Ande ko min deli mo. Ko hajje liga. Min deli mo taw nan. Par ben nan ne jagi de parce que quand ko mo yalda tumi mo yalda imunata tumi mo yalda muy c'est que mi ala mo famu de fus mais mo ya mo de. No wona seda ka wona seda mi nyama ra joni president ma. nen cari ɗo to kasko miyo Ko Ni ne ya na mo mi. ka ni nyama. ɗo a wine ñamba ñam Alba kanan. Allah min du baraji. Yo la ndo jamo ne. Yara mo tiyo ki ko tanan. aw Yo la ndo jamo na. Oh, yara mana? aw Ya do bi. Am go tim. Wale am go tim. Donc yo nene. Fala wala de sada sini nyala ngai. Yo lo tan pada. Oh, mi an. Yakini ne ka damu ga no. Ah, mi ka la yo. Ora no bada de ko wo be sini yo lumano. Ah. Yo ngo du so ayo lo tan pada. Oh. Awala.
Madam Ba. Wala brui. Na brui no. Iya di Madam Ba. Hande ko bije bebe ya. Aku punya itu ya unda. Ya kami ekinga. Re bonire ya. Ngaga mwale te pa kaya. Oh. Na walila. Oh, Ngo sabbo. Awalila njara. Oh, kata binya mana di ko Wala ada. do. Mana ito? Ami gere. Oh, we, na ruwan tala de. Ay hay ka mami ona ka am. Tadi mi yo. Nyama itaw hirin. We, yo ka ma. Bila pandai gue kaya aja namanya gue. Pensi. Iya tuh ya lu. Udah lu cai ke situ deh, no. Si kero mi jadi. Aja mendona. Sina. Madam Ba. Oh, dua deh. Madam Ba deh. Awal lara nalo mele fuda. Dan kita beda kata tu. Madam Ba deh. Fat. Dan dah sabuta. Jadi ni orang tahu ni dia dah. Ini ala hal de fusta hamge. Kuma mmentu mo de ko mi. Ini dogo ya ara ya baik nanti. Kalau ngalanya. Ni kan. Kuto mo huli na sa mga komela. Go ma ko yakin ni taon na. Yes. Tidak ada kemudian kata berdiri kan. Tapi kamu jonggal dari mana ni? Ini kau jonggal dari mana? Karena jonggal dari. Yang dari dalam jonggal. Aku urang nak kau tahu ni. Jangan macam mendonggan wan. Aku urang kau tahu ni. Ngandai dunia sahaja. Bebe sama continue mafu kwa gane na nyama de. Fa piloni hai kima we nyama ko yo no adan. Yasi. Nice. Wala fata ko metina. Yasi. Ini dilong. Lala. Nene ni boi kane. Lawai nyam de. Ngodi ko chu. Lai phải nơi đi cả. Nếu đi đây cũng đẹp thật rồi. Ane. Bien. Nani? Koso. No mina ga ga fata ko wela. Mina lang ga ko fata ko wela. Me oro ga dei. Koso. Sede. Ni ime se bara hakki la ne fona. Sede mo timbo ye gite tiana. Mo. Pergi gol watta tu. Pese ba kan sini dah ada men. Allah Akbar. No, enggak, Nah. Lihat. Ay, sa mula. Ni ari ko mo dei. Kana anan dia mau anan ore mo. Awya ta be. Jauh di mau banali sabu ka debba ji da tawda hawlo ni ba mo. Ando preso. Siu tale. Ando preso. Sahaja. Nyam, tayo ni dala bata yaga. Acu. Como soli pada musik kok do waktu. Nyala sol dede do. Mana si ada ko di magor ko daru lido.
maren jango la no dre e proso la marenda o e vi vale gata yen nori teyima mi ngi wisi bay me wondi do ande maren jonni do Kaya ko lang nyam na yung engineer ni wala na ma la ka dia sa jabi le nyamu mo no ma ko se bonka ay lutunde dan di wa ben no ma bi le la kon be bay tidak gravi ane tu se tiro masih di pin Betul bisa sebenarnya gue. Itu tuh. Mino, ano lang yan itu. Sa ini beda ya ini semoga na Ano ini? Ini nih. nene jioni sikemulika sunguloko habbetu sike bay Allah wadi mariage on nati ke famoniri e hotere ha mi jomi mon falam mi falam acci loso e nokku go ara sago simin ara kam mon ara ko kodo ndir ko parce que ko don do wel digangal fotata hakkunde mi bursi be sutani li nyande o nyande parce que mi hulay kadi wata taw mingi ono nge be ngwangi den do aron bukko nirde be ngwang woni non do waade ni singa mo ba ko mi donc sagan so jawani na accio mi loso ya ngoko ko wona ton to pulo hanya da do sati Andi ko don simin no ma ya jombu bi ko kama on don do gatanu ko pengu manati ko noppi ma ya yaw lozo ya nokugo mimmi do sikkude lalia si a jombi addi ko ya inno bengu ma yo dan ko nene ma nayo iya innu ida da ko de nokkugo accala mi hebe mi ne e hanjanda mi walla ma jomba tawa ko ya yaw acci dalando e mi nyamma no gasa himu hulay ma ɓuri siko mi wonde nani ya mi weltanaki ma simi inni mi no weltani ma no ara mi fini nana ciake c'est que mi woli goɗɗum go on fami goɗɗum go ɓe gon wa talan commandade wona ɓe gon commandila wona kanko naati noppiyam ko min analyse ni noon ko noon kadi mi faalira ɓe gon ko ɓawamo woni ko mi wi hoko ɗum o watta somi wi gati mi wi joni kadi mi won ɗo probléme ala o jaɓay ko ɓawamo woni ka andu no mo yiɗinan donc kare mo ɓawan kadi yeggite ɗum ɗo few wigol ko ɓe gon naate noppiyam non jamais ko min proposé ni noon miɗo andi noon ko on ɗum mi waɗirani ɗo hiɗa ɗo a yoɓata coggu luwas a yoɓata coggu coura a yoɓata coggu ndiyam lalia sele nene ko ɗum woni yanganade hatta mi yoɓoye kam yaari toon probléme ala lamari ko mi yoɓira mi falaka Kono. yayu takkan mi falaka yayu takkan sa jaɓi nene ono mi anda si ɗon sutti komin mi sutti kon quoi ko woni mi yiɗa enen ninni onon e ɓeyga woni ɗo ha aron ɓuɓɓodirde e ɓeyga ma jooɗo ɗon ɗo aade e sinam ɓaylan andi la plupart ko noon waoyta quoi min ko ɗum ɗon mi huli une fois woni joni mi yemi wono e nokku go siko minen ari kam on ara beru tan ngu wondu ɗen ɓuɗɗe weltodirani c'est seedi ɗon kadi haymo kala no faala yittude oya siko onon kadi seeni ka amen c'est la même chose hara ɗe weltodirani mais si ɗen ɗo ñande o ñande on aray haɓidugole makko de miɗa en taw miɗo andi yimɓe no wondi ɓe haɓay ɓay hay ɗengal e ñiire no haɓa kono inde subhanallah min e ɓeygu ɓiɗɗam men wona sina taw woni to hay kamɗo mi yino kel buy ko waɗi mi yi ka waɗi ko ɗum waɗi silan haalde so jaɓi acce mi waɗirano ko noon mi faalira lalia mi falano ka ɗum on andi min mi ñaga hari min haali kanko inni awa probléme ala woni ko noon moƴƴiri kanko weltamata ko yaw koɗo ka an par ce que wa ndaganko e ɓeyngol ngay déjà ɓe welduno avant nde mi jommude mo so ɓe ari ɓe jooɗo ɗo sina yagal mi ha ɓe haaɓi aɗa ni kasi mi jombano ya weldi kam maɓɓe ngaraɗa e boni Awa, sini aja.
ari o yetta ɓe nako men haaldi kon koye maɓɓe par ce que baɓe a yettinoɓe o désordre ɗo nako ɓe yettoɓe par ce que daare no classique daare ɗiɗi paade hay wokkari ɗo ɓoybata ka o ɗum ɗo ko sadde yaadal ɗum ɗo jeeya manen ɓe jaɓata ɗum fof baɓe hande onan mo e faami ko ɗum ɗo haadi sagam ara ko kamɓe ɗum tawani o ba minen ko ɓurdi men ko woni yowde nanina kala ni men naatide awa landutulam taw si yewta yewrede geddata ɗum no ƴettanta ɗum mbaɗumaɗama goto mais loge en innawo ki allah enen a battene ñamta galle mo ɗon no saltide tawi landotude ko honɗum mi yewre kona ko honɗum mi yewre hako fiɓene marana hoore an minen kadi komin loge donc yawne sa ari ka inno hunde ka mi yiɗa kono saltita kan aka wayla ɗumde nanndi ka fala ɗum bagage to ñaandari frigo dari ɗum ɗo ndara non koye ɗum ɗo jeeya ɗum ɗo koye sakko yaadal jeeya laamu yaasidi sa awa jeeya yo yam si moƴƴi maari min kene ɗum layni si moƴƴi maari ɗen ɗum mi rewti a faami so tawi woni ko ñooɗon dalɗorde suudu ƴeni o ɗakkugal wona ko ɗum yettatan donc ça va nene haymi hala hay naymi hen mi fonto kadal ngal nayi mi lawɗuka yeeso nayi mi mawɗo so ɗum mi foɗoto tumo ara nene min e beteyagal mi foɗoto tumo e daari salde ɓiɗɗo jomagal ngal jeune jono soññinam mais ndara mi jeeɗa bon mi foɗoto tumo ne daari salde daari ɗum min e beɗɗo goɗɗo ene noon on ɗum noon ɓesira biyata yewte modiyan si arti tawa ɓeno ronki ɓeno waɗa ñooro ñaari ɗo woni ɗum madina e soƴo min so tawa na haalangolɓe ɗum ɗon kadi mi ɗumanɗugo ene on debbo o jiidaki jomagal leɗɗe heewi ɓenno heɓi kono ɓenno yoriitira feɗɗiti o ɓiɓɓe ɓenno mon ma sonjo ka ko jeune jo ɓiɗɗo galle on mo iwti france ari nene ko wallahi o men mbaɗa suka o hina hayɓe haray o ara ɗiɗa mi susata ɗum mi susata ɗum mi susata ɗum ayo probléme mo ɗo moodi ma waɗi non modi a waɗi ɗam non goɗɗo no duwa nanande mawɓe mum woni sa heɓi jawdi ha honto ma a nawdi ha honto e duwa jaɓande mawɓe maɓe on itti moodi ma ka wonno ɗo angal nanangol mawɗo o wayi angal nanangol mawɗo ɗum ɗon fof par ce que man ɗon anndi junkum mo yiɗi mo yiɗi ɓiɗɗo men mo o wulu ɗo haray to woni ɗon jooni ɓayɗo hannde nder be famille noko makko nder be famille noko ɓesiraaɓe men jooni si ɓe ari ɗon ɓe haɓi jewɗo ko ɗum wuli par ce que man ɗen galle na hay galle baabe makko ɗen min lan anndi ko min ɓiñibiro makko ɓe yowti ko kanko darni ɗen galle on faami kono si ɓe iwi ɗo ɓe loose noko goo moodi debbo on kadi ɓayra fii ko malayka jippoto waa joom yo selo ramdutoɗo ka ko ɓiɗɗo goɗɗo ni oɗon kadi ko tetekol ni mi yeddama fewno ɓe wonno ɗon hari sawa a faami ko itti ɓe ɗon nabi to jonno min on kam gonɗo ni mi alanaɓe o solution hunde mi anda sina ko moodi makko wawani ɓe torbami solution kam ɓe wonama no ɓe ɓuttinirta makko par ce que ɓe nananno mon moɗo ko ɗaɓe wonani min on ɗo mi ala solution fus mi anda fus kadi fini ɗani ko ɗum min mi faala min on mi anda ɗo min suudu no yalti kippe ɗan mbiya laddi ka tan pay ko yagarno heɓi mi anda siko 15 o jammiti ko haajira to jomum nini ko ɗon ko ala jiiɗo sa yi galleji ɗin ɗon si a yi tuma nini haajira to yehi hajjoto a faami ko woni ko groupe miññiraɗan kono hay ɓen joni miññiraɗan foppu nawi joni yo yiida e moodi ma si tawi on faamodiri ɗa waylan noddude jonnoma numéro makko yo on ƴettonno mo darni appartement yere min la mari solution si baaɓe mayni ala solution min miɗo mari solution a faami nodda joni hajirata mi landono si tawi kankoye aɗa jiɓe yewtude ga a faami nani ɓay andi ko on inni wo ko on innimo wo ko ɗum o waɗata a faami mo mari rewɓe dongal mo jombi rewɓe dongal kono kala mo jombi ɓe seeɗa
kono hagira to depuis o jombi mo kaba lendi tale wan andi mo ni ko to ngala do rek pelin joni no an kadi moy minate hakkunde ma e lalia hare o fala no bonnude hoore ma joni non do e dum inshallah min ay be may mi ala solution min ko mi boyli ka teto ko no seya mi do mari solution sa yeyi ande modi ma ko yewto do so famo tiri mi nodde ha jaaje nan si be fala kapale de peuple be yalla stay ko jikku ma be yalla do wana kala je na ka modi kare na ka kero kare ko andira dum mingi andira no wadi simi inuma on solution ko kambe tu bata dum don anga watada kande be zudu awata ko dum be awata da mi bida anay be de su awata ba mi bida Te tambe dan fala yin ko des fois ne woni wande. Ina ko defo mingi sitami dum kaya ndo wa kapale o wa